Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hannde ko sikkude tan goto fof ɓenni weekend belɗo deƴƴo goto fof salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna fof ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude e jayndel ɗi investissement ne wawi wiyede ko investiture mo tan walla hoolare ɓeɓe ganduɗa goni PSA e AFP duttini candidat Amadou Ba ne wawi wiyede tan Benno Bokk Yakar ɗum noon ha joni goɗɗum nani hen investiture oɗo mo biyeteɗo Bougane Gueye Dany ha tengte oɗo gorkajo mo ganduɗa wari ko suka mum mo wonduno toon to diwan mo France joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi. noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditiren jayde gendiri le soleil jayde le soleil oɗo subaka kañum ari tan ko wiide ko tolne milliard goto piccal nogas e jeenayyi ɗum tigui woni ko ganduɗa mbaɗama déposé to ganduɗa ete kañum fayi e tan caution ji gam wawde wadde participé présidentiel mo 25 février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum ɗon noon ɓe mbi ko tolne candidat ji capannayyi e tati mbaɗi déposé koppareje mumen ha joni garene jayde l'observateur noon e oɗo subaka kañum noon ari tan ko ha joni e banggue mo ganduɗa ko kañum woni gueɗe Macky Sall e oɗo mo ganduɗa woni Barthélémy Dias ɗum noon ɓe gari tan e wiide hakkude mabɓe kay ne wayno yidde koko gasi hen ɗum tigui eɓe gaddi kamɓe l'observateur ɓe mbi yete audience uji nocturne mana yiyodirde jamma tawa hay goto tinani e ko way noon parrainage uji gueɗe Khalifa Babacar Sall e ɗum ɗon fo ina jeeya noon mataw e tan ko ganduɗa ne bonnita hakkude tan Barthélémy Dias e gardiɗo leydi ndi ha joni tan ko fayi garane juge oɗo mo ganduɗa ɓe mbaɗi losko faade muɗum e oɗo subaka ɗum noon ɓe mbi tan Ousmane Racine Thion kanko noon ɓe mbi ko tan fuɗɗori koye wonde almudo jogade pot muɗum ena yelo ha wattidi wonde juge ɗum noon ɓe gari hande gam wadde tan enquête mawɗo e dow makko walla tan e makko garen ha joni e banggue goɗɗo woni jayde le peuple noon ari tan ko wiide gardiɗo leydi ndi kay kañum ko faye investissement mbiye tan 25 milliards ne wawi wiyede guila 2012 o waɗi ɗum e galleji jangguinoɗi ɓurana e ko way noon ɗum ɗon noon ɓe garti hen e oɗo subaka ɓe mbi noon ko tolni 78 dara woni tan capanɗe jeetati daraji tan mahama ko tolni capanɗe jeenayyi e jeenayyi fewnditama kono kadi oɓe mbi hitande foof milliard uji jeegom ene naata e ngal ɗon banggal gam wallide ɓe ganduɗa goni wonɓe diggade walla tan jangguinoɓe e ɗeɗon duuɗe ha joni tan garen e banggue mo ganduɗa woni vox populi noon e oɗo subakari tan ko wiide AFP kañum e PS ruttini hoolare mumen totti ɗum Amadou Ba mo ganduɗa woni tan yette woni candidat mo Benno Bokk Yakar ɗum kay ɓe gardi oɗo subaka ɓe mbi noon candidat Benno Bokk Yakar o noon holli hoore muɗum kono kadi kay o yaltiɗo suuɗinoɗo ɗum tigi woni ko ɓe gandi saabu noon oɓe mbi tan o suuti konngudi fanude ɗum e wiyoɓe ko candidat ji ɓe wideɓe tan yoɓe jooɗoɓe ndeƴete ɓe ganda ala ɗo ɓe mbawi rewde mo ɓe garti kay e goɗɗum ko ganduɗa ete woni ko tolni 25 milliards mo ganduɗa état waɗi ɗum e ko fayi tan e galleji jangguinoɗi ɓurana e ko way noon garane jayde les échos e oɗo subaka kañum ari tan ko wiide Amadou Ba kay oɗo saaha ɓeydi walla tan wiye ñoƴƴi koyngal muɗum e frein ji ɗi ɗum tigui ɓe garte oɗo subaka saabu noon ɓe jii tan hoolare AFP e PS duttimo woni noon ñalawma mawɗo e makko ɓe kolliti kay kamɓe aɓene caggal makko ha joni tan e wiide mo kanko tan Amadou Ba o paari gam tan huccodirde e moni kala e faade e tan élection ji e garoji ɗi ha joni tan ɓe garte oɗo ɓiɗɗo Sénégal kay mo ganduɗa toon to diwan mo France wiyete ko Cheikh waɗa kay A B ha gayni waɗa Faye ne wawi wiyede Cheikh Faye wiyete ɓe mbi tan ko takkanoɗo wiyede kanko tan wari suka debbo mo wonduno on noon ne dañi duuɓi 34 e nayyi ne woni noon yumma walla mbiyen tan ne woni maire de
famille ɓe mbi noon gila tan lewru novembre o wayruno yiyede toon to diwan mo Marseille nde ɓe jokki oɗon enquête noon ɓe jii tan ko oɗo mo ganduɗa ko suka makko wonno ko kañum tigui wari mo kanko oɗon mbiɗo debbo noon amo notiroy inde Mélodie Mendes da Silva kanko noon woni mo ganduɗa ɓiɗɗo Sénégal oɗo biyeteɗo Cheikh Faye yoɓima fittandu muɗum toon to diwan mo France garane jayde tribune e oɗo subaka ari tan koye gueɗe Bougane Gueye Dany wiide Bougane Gueye Dany kay oɗo saaha wi tan ko yiyande muɗum woni wadde transformé Sénégal darade gueɗe rewɓe kono kadi darade gueɗe sukaɓe banggue liggeyaji e ko way noon ɗum noon ari tan e wiide milliard uji temedere omo wawi ɗum wadde hitande foof e rewɓe ɓe faade investissement ji gam tan mbawa liggade ɗum ɗon noon gahane jayde las e oɗo subaka kañum ari tan ko ha joni gueɗe oɗo mo ganduɗa woni Bougane Gueye Dany wi tan so woni candidat wonata ko serviteur du peuple kono kay wona neɗɗo mo ganduɗa ene jogori wonde yette gardien de la constitution walla mbiyen mo ganduɗa kañum jeeyata foof ɗum ɗon noon ko konngudi tan Bougane Gueye Dany gareni jayde quotidien le quotidien noon kañum ari tan ko wiide marino kadi waɗi tappe fort saabu kay ɗo ganduɗa ko ɗon fadeteno woni hebde won gueɗe kay ɓe darima ɗon saabu ko to ɓe mbi semaine aji tati tonuji 6 ɓe nangui ɗum e tan faade yete ko faye drogue ɓe mbi yete kay yimɓe jeeɗiɗo noon nangama hen équipage oɗon biyeteɗo Nitan Faye ɗum noon ɓe mbi aɓeni wonɓe ganda noon oɗo saaha nani nangane gone garde à vue garene jande libération ko losko ngoɗon kay ɓuuri yannude kañum kay wi tan ko fayi ko tan ko wawi wiyede milliard uji temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e ɗiɗi milliard uji ɗum tan ɓe nangi ko faye balɗe 17 to banggue maaje meɗen ɗum ɗon noon so nangama wona kopareji ni tettade kono noon koko ganduɗa ete ko banggue drogue woni cocaïne to tan ƴewtama e banggue hayma ko toon tigui heɓata ɓe mbiyete ɓe mbi le 14 décembre ɗum noon woni tan koɓe nangui e tan ɓe mbi 425 kilométres e banggue nde ganduɗa ko kañum woni hakkude meɗen fleuve Casamance ɓe mbi noon ko aɗon lanani wiye Nitan Faye kañum noon ɓe mbi nawanno tan ko tonuji tati ɗi ganduɗa to banggue cocaïne ɓe mbi noon oɗo saaha ɓe nangama caggal nde ɓe nanguno ɓe ville d'Abidjan woni tan laana gotka iɗinoɗo nanguede ɓe mbi noon drogue oɗon ko tan jogorno fanede walla tan ɓe mbiyete jogorno nadde koye banggue walla leyɗi walla tan diƴƴe Guinée Bissau toon tigui fano ɓe mbi noon so umminomo toon ko nder Europe jogorno nawede ɓe mbi sénégalais goto jeeya hen goto vénézuélien e tan 5 Bissau guinéen woni joyoɓe ganduɗa ko ɓiɗɓe Guinée Bissau ɓe mbi ko ɓeɗon noon gonnoy équipage gonno membre équipage uji ɗiɗon aɓene juuɗe Locritis oɗo saaha garen e jayde stade coftal ɓalli jayde stade noon kañum oɗo saaha ari tan ko wiide Jackson kay ɗo joni holliri hoore muɗum to Chelsea saabu noon ni wawi wiyede o daɗi biyeteɗo Didier Drogba garen e jayde ha joni suñu lambe uddata oɗo subaka gasnirta ko lamba dañnoɗo hanki hakkude Diène Kairé e Zarko wiya noon ko Diène Kairé tigui liɓi ko Zarko tigui liɓi Diène Kairé noon tigui wiyate kadi ko ɗum tigui woni ko woodi on ji noon image uji ɗi nanɗon ko kañum gudditene oɗo subaka hettiyankoɓe yiɓenkoɓe joni gudditan hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe roɓɓindu jayde ɗum noon garen tan e banggue goɗɗo woni hello men wongo ɗum ɗon noon en batta sona arde e tan ko ɓuuri tengtude e point ji ɓurdi yajjene jeeya hen noon AFP EPS hollide walla ruttude tan ndimagu mumen walla ruttude hoolare mumen e tan landa walla tan e coalition moɓe gonno woni Benno Bokk Yakar saabu ne anda ko coalition de parti ji kewɗi mbaɗi composé Benno
Bokk Yaakaar ɗum ɗon noon ɓe dutti hoolare mabɓe kamɓe AFP e PS Amadou Ba wiide ko gardiɗo leydi suuɓi ko kamɓene ɓe ndewe caggal ɗum ɗo nete ɗum ɗon noon ko hanki wonno goɗɗo kadi ne waɗeteno investir kañum ne banggue muɗum yiyama kañum ne darde muɗum konngudi muɗum yiyama joni joni e nder jayndeli ɗi wiyede kanko Amadou Ba woni mo ganduɗa kay ɗo joni o yalti ɗo suudinoɗo saabu hanki noon o yaltini cegineji makko noon so tawi tan ne wawi wiyede darde makko hanki ko candidat paɗo e campagne tigui a yiya ɗum ɗon noon darde makko e konngudi makko hanki fanude kamɓe jogorɓe wonde adversaire uji makko o suuti konngudi kono kadi o suuti pikkuji fanude e mabɓe goɗɗo ne woni Bougane Gueye Dany kañum ne waɗama investir hanki ɗo e diwan mo e wuuro Lamorgo Dakar kanko noon suuti konngudi kankone fanude programme makko faade rewɓeɓe faade sukaɓeɓe eko way noon programme uji noon ko ɓuuri hen ƴewtidede saaha foof ko rewɓeɓe ɓurata ƴettede walla tan kamɓe ɓurata haalede to banggue investissement eko way noon saabi ɗum noon kamɓe rewɓe ɓeɗon ko poids baɗɗo fayida to banggue électorat ɗum saabi saaha foof kala nde haalte walla mbaɗo programme mum foof woppata rewɓeɓe caggal ne wawi wiide ni suusa woppude rewɓe caggal to banggue investissement eko way noon saabu ne anda hande so banque uji ɗi namdama hande ma yiya darde moɓɓe townete saabu kala koɓe ñamlima ɓe jobte kala koɓe haysoɓe liggoraki kalis hayso tawi rewɓeɓe kam ene ganda saaha ƴettat koppareje kono liggorta ko ɗum kono kam mbat mati haaɓe jooɓa banggue investissement ɗiɗon kalteɗi noon ko wonanno ko ɓurata woni investissement ni ko wiyete ko c'est bien beau wadde investir rewɓe eko way noon kono noon wallude rewɓe ɓeɗon nangandeɓe koyngal to banggue transformation ji céréal uji eko way noon groupement ji ganduɗa ine daro groupement ji ganduɗa ine ballite saabu hande groupement ji ɗiɗon nene leydi ndi kono heewani groupement ji ɗiɗon so puɗɗamane jahata saabu ko ɓuuri hen hewde ko woni temps rewɓeɓe kewani dañde ɗum e galleji saabu ne andi rewɓe ne anda rewɓeɓe gone nder galleji kamɓe toppitto sukaɓeɓe nawata école kamɓe ɓuftata kamɓe mbatta surveillé kono surtout kamɓe pinata subaka ɓe jaaha marché ɓe gara ɓe ndefa bottari so bottari paari koye hirande faya te so hirande nde paari neɗɗo wawata sona lelade ɓeɗon rewɓe noon hande ma sattu so mbaɗi so goni gotum walla mbaɗi groupe de femme weɓata seeɗa gam ñande fo ɓe mbawa arde liggade liggey oɗon ɓe mbatta walla daranade ɗumete ɗum ɗon ko goto point mo ganduɗa hande rewɓeɓe ina haɗaɓe jokkude liggeyaji mabɓe ɗi ɓe puɗɗotodi saabu GIE ji ɗi ne keewa groupement de femme uji ɗi ne keewa ɓe mbaɗane formation neɗɗo ara waɗaneɓe formation hollaɓe lawol ha para kono ɗum ɗon noon so paari dañata suivi hatta ɗum dañde suivi ko temps mo ganduɗa rewɓeɓe ngala ɗum hande te oɗon temps fo ƴetti ɗum ko galleji ɗi no wiiteni hirande bottari e kaccitari foof ko rewɓeɓe dondi ɗum ko kamɓe lijjita ɗum e galleji ɗum noon pour ɓe daña temps mo ganduɗa ko kañum ɓe dañanta koye mabɓe haaɓe jooɗo ɓe mbawa wadde walla ɓe jooɗo ɓe mbawa yerwade gaweje mabɓe ɓe jooɗo ɓe mbawa liggade koɓe liggoto ko walla ɓe ƴeewa no ɓe mbaɗita ko liggeyaji mabɓe dal weeɓata te ɗum haaɗi ɗum webde ko galleji ɗi ganduɗa no ronorani hande ina muusi te noon kono wirte ni ko rewɓeɓe kañum goni sokkulaji ɗi e galleji ɗi ko kañum woni ko ganduɗa ko kamɓe jogui galleji ɗiɗon dañande ɗum kadi temps seeɗa ina moƴƴa hen saabu hande kala kalowo e investissement ji koye rewɓe fanata ɗum kala jiilotoɗo hunde hande e Sénégal jahata koye groupement ji rewɓeɓe jahata koye nattuji ɗi jahata koye rewɓeɓe ɗo kawrata kikiɗe ina mbaɗa piye mumen ko way noon ko toon ɓe payata nga saabu eɓe gandi ko rewɓeɓe ɓuuri wawde wadde véhiculé message kala koɓe keeɓi hande soɓe nde naate galleji mabɓe maɓe jettin ɗum te poɗɗo nande ɗum fo manan wadde ɓeɗon rewɓe noon yo ɓuure dokkede kadi tottede place mumen ɓeɗon rewɓe yo ɓuur wallitede to banggue investissement surtout noon investissement ji ɗi ganduɗa so ari tawa towuji dantere ɗi wasa hewde saabu ko ɓuuri tampinde rewɓeɓe hande koɓe keeɓa investissement mo ganduɗa koɓe joɓata ko hewat ha
ha kala ko ɓe liggi ɓe battinto ko yobde ɗum ñamale ha kamɓe ɓe gonta yitude hen koye mabɓe walla commerce uji mabɓe jana. Yo Allah waɗanin jaami kisal tottude wonani gongol so Allahu lamɗo jaaɓi. Ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en banggue caméra ko Djiby Dieng, to montage ko Ali Fall.